باب 303 كرياد الصالحين درس tambugal no eten annahi hadugol an itiyanil kuhan argol mbilebe ben wal munajjimin e ndariroɓe koode wal iraf e ndariroɓe kala piiji andirɗi humpitirɗi ko wirni wa ashabi raml e toɓɓoɓe ramle wa tawarik e waɗoɓe piiji wirirɗi feretoɓe alego bil hasa koccu wa sha'ir e lancitoɓe ngawri wona hay dalko nattata ton e lancitoɓe jikiri e lancitoɓe keede e lancitoɓe kala ko woni kon an aishata ƴettamane meɗen aisha radiallahu anha qala subhanaka sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo landike unasan yimɓe anil kuhani fi ndure yagal fa qal ɓeni laysu bi shay'in fa qala kan o wi nelaɗo maki laysu bi shay'in ɓennaɓe fus hunde ɓe anda hunde ɓe wawata fenade ɓe فقالوا بإن له يا رسول الله أين نلاد إنهم بين يحدثوننا هبة يوتمل أحيانا كننغو بشيء تيجي فيكون حقا يوانا لقوان قال له فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد لجال بيبه تلك الكلمة قدوان كونغول غوتول من الحق مرد إغونغا يختفها بالجني كجناجي ويبوتو كوحي ككمدو حق لملايكة بين فيقرها لجنغول ɗi bugolngol fi uduni waliyihi ka nder noppi jaatigi maɓɓe waliyu maɓɓe ka yimɓe ka mbileɓe so yahlituna ɓe jillindira noon ma ha wondude e ngol konngol mi'ata kadibatin penale temedere muttafaqun alayh fi riwayat nade fillah lil bukhari an aishata ko ƴettani min aisha radiallahu anha annano kamɓe sami'at ɓe nani rasulallah nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ɓe maka innal malaikata wonde malaika ɓen tanzilu ɓe jippoto fil anan ka duule aywa huwa kon ɗum as-sahaba kadule fatadku amra be jamto fiya kuuje ɓodiya ñaawaɗi fi sama e ka sama ɓe wowlana malaika ɓe ɗinoma ɓe hedditiɓe wako e nder ɗum fastari ko cheytanuji ɗi wujjata asam a nanɓe seeɗa ɗon fasmahu ko ɗi nani to yuhihi ɗi wahayna ɗum ilal kuhani kambileɓe yimɓe ɓen fo yakkude duwona ɓe fena noon ma ha wondude ko gonga ho gotum ɗon mi ata kada ɗin penale temedere min indi anfusihim immorde wonkiji maɓɓe qawluhu fa yaqurruha ɗi janga ɗum ay huwa ɗum bi fatil ya sib ko ya on waɗa kon poccal fa ganna ɗaf on waɗa tura warra e ran ayyul ɗiha ɗi fo ɗi bugo ɗum ɗi janga ɗum ɗi bugo wal inan ko wiyete inan al ay bi fatil ayn sabu ko ayna on anan kan sabu ko ayna waɗa kon poccal dow wan safiya binti abi ubayd an ba'di azwaji nabi ko ƴetta yoga e sannaɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhuma ani nabi ko ƴetta nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ata arrafan kala arɗo kawiɓe hino wawi andinde ko wirni fa salahu o landi on so en goɗɗum fa saddaqa o gonginima on ɗon lamto qubal lahu jaɓantake mo salatun julde ko juuli 40 yawman balɗe capanɗe rawahu muslim allahu akbar tawɓe noon balɗe ɗiɗi kala yontere kala lewru kala yahayde wotere on andi ɓeɗo julɗe maɓɓe ala jaɓede aduna wan qabisata buni al-bukhari radiyallahu anhu qala wi سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لما الإيافة وقويتكم إيافة والطيرة وقويتكم طيرة والطرق وقويتكم طرق ndoko fo ko façon ko darite ko bugate e ko lancitete e ko yurnete ko dum minal jibti o fop ko jaadum e sanamu rahu abu dawud bisnadin hasan be firande no gal at-tarq ko wiyete tarq huwa zajru ko nyaadugol nodi façon daruji har ko be sonku be nyaada ay zajru tayr ko ñaaɗangol sondu argol ta sondu ñaaɗana ɗum wawa ɗum an yata yammana aw yata sha'ama ko nde on tigi ñaaɗirta yiilawa ka ñaamama ka nana ɓe tayrani sabu wirgol sondu ɗum sondu ɗum wiri yaari ka ñaamo koyo yaari ñaamo so ndu wiri ndu yaari nana koyo yaari nana fa in tara ila jihatil yamin so ndu wiri ndu yaari ka ñaamo ta yammana on tigi yaara ñaamo ko ɗum attiratu fa in tara so ndu wiri ila jihatil yasar ndu yaari nano ta sha'ama o yaara o katino haray ɗum ɗon moƴƴa o wacca ɗon anda son fami qala abu dawuda wal iyafa ko wiyete iyafa al khattu ko sifugol kiifi windugol bindi qala al jawhari fi sihahi ko wiyete wo sihaha e al jibtu ko sanamu kalimatun ko konngol tagaw yanayngol ala sanam e hore sanamu wal kahin ndure wa sahir e mbile wana e dalle ko nantata ɗum ani ibn abbas etama abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ونلا ماكي من اتبس كلا
tewɗo ilman gandal minan no joomi immorde ka koode eɓɓe tabasa aray o teyi Shu'ba tan sandu mina siwri e mbile yagal zada ma zada aray o ɓeyda kala ko o ɓeydi rawahu Abu Dawud bisnadin sahih wan Muawiyata bun al-Hakam radiyallahu anhu qala wi qultu minni ya Rasulallah inni min hadisu ahadin bi jahiliya komi haɓuɗo iwde e jamanu jahiliya ne ɓalta min hatka dina وقد جاء الله تعالى بالإسلام ومن الله تبارك وتعالى أدي إسلام وإن منا هنا أمي رجالا يمبي يأتون كهانا أرينو بندوري كون ننجوني قال نلا دماك فلا تأتيم وتأرون دوري جوني قلت مني ومنا نو أمي رجالا يمبي يتطيرون كتن وطوب قال نلا دماك ذلك نفو شيء كبيجي يجدونه لبهبة في صدورهم كبر إماك فلا يسدهم ɗum aransataɓe fus uddantaɓe hunde ɓultu min wa min nano yami rijal mi worɓe yakuttuna windoɓe waɗa ndara fa qala nelaɗo maki kana latino nabiyun annabajo min al ambiya annabajo ɓe feƴƴinoɓe yakutto himo windayno fa man wafaka kala hawrodirɗo hattahu e windi on ɗon ɗin fadaka a ware ko ɗum ɗon hani rawahu Muslim mawdi wiɓe ko annabi Sulaiman mawdi wiɓe ko annabi Idris wallahu a'la wa alam wa nabi Mas'udin al-Badari ala kulli halin ɗon ko gande jane won ɗon feƴƴen numéro téléphone on noon en accay kalannugol darsu on jooni wa nabi Mas'udin al-Badri radiyallahu anhu anna rasulullah wa sallallahu alaihi wasallam naha o haɗi an thamanil kalbi ñaamugol coggu bareeri yeygol bareeri ñaama coggu ngun wa maharil baghi e teme zino koni teme zino ko kala mbuuɗi ko jonnuɗaama o jaɓi yon zino wa hululil kahin wa hulwanil kahin e coggu ndureejo kala ko ndureejo yoɓini goɗɗo ñaami ɓay koko harmi o jokki haɗay konko yoɓino ñaami ɗon ɗum ɗon kadi no harmi no sob muttafaqun alayhi numéro téléphone ji ɗin ko 657 60 53 09 même numéro e réseau ji ɗin fof wallahu a'la wa a'lam.